ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Derdirabe assalamu alaikum min yetti Allah subhanahu wa ta'ala hande o laran bana bandu an do fewi. Modibbo Abdu Jabbar Nasiru Kabara Tubi ko wa'i do annabi sallallahu alaihi wa sallam. To on andi ka'ida to ani a goddo wadi hunde a wari a wadi raddu a holli himbe ko goddo do wadi aibe on shine ita fa magana ma mu'jizar hadda Abu Hurairah in ma ta tabbata an yi annabta ta rushe to goddo mai wari tubi to dole a wurta a yacce himbe o tubi take zama silar rahama da gafara da jin kai gare ni da dukkan al'ummar annabi masoyan sa baki da ya kuma karawa wannan shugaba namu sallallahu alaihi wasallam daukakar daraja da karin makami a duniya da lahira. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ayatta mo bo a homna mo bo a hokka mo wuro ko mi yidi bigo mi holla mi do wonni be mako jotta nane mi wurti nder yaadu mako on gan o hosa hadisi annabi sallallahu alaihi wa sallam o laka Abu Huraira o wadda halaji fere ko hanai mi wolwa o viya bo ha hadisi woni min mabbita hadisi do min tawa wala dum banni daga shi yasa suke rashin mutuncin da suke da ina barin su da jama'a da rigimar ba tare da na warware ba da wannan tsiyar da shegantakar ba ne gwadayinta tawa nana banni o wadda hala biolash o wadda inda annabi sallallahu alaihi wasallam ajul do bo o bi o modi bo dole on mi murta da riyadu mako to dume wadi mi murti mi wadi muraddu ayi hunde man nane fu banni ba yi mi yacci mo memugo jayabe Allah do wallahi dum masiba on o fuddi memugo modi be on daga les o fuddi memugo shehu Ibrahim o jippi o memi o fuddi be modi be wuro tawan o jippi do shehu Ibrahim o jippi do sahabo en annabijo nane fu mi bito goddo memi sahabo en wallahi yeso fuddi memugo annabijo fahinta o memi annabijo war memugo hadisi mai dangun Bukhari Muslim pat o via dada be fewan be nafiki en be chenji hala be wadi kaza o fuddi wadugo banni de me wari sali sei fahinta ai to goddo fuddi bigo hadisi kaza wadi to wallahi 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 o halki to sai min wurti min bi yo mino min wurti der yadu ma tuna biratan sai mi itti je amma mi be itti laisa alayya sawbun gairaha bo min do barra mo min do hokka mo shawari o yawa o tuba amma to jabar an tubai sai de dume wadi sai de muqabala wadi muqabala do hujjutugo be goddo be hawri mo be modibbe wakere min dariqa tijaniya min wati an shek madatai fakar min madatai o yashi wakere min dariqa tijaniya shek Abubakar madatai kanko on hosi min wakere wahabiya en wodi mo yashi to minon minon wakere min wolwata Abubakar madatai wakere dariqa to sai dume sali sai modibbe hauri muqabala ha Kano man ha Nigeria be vi to jotta sai o wara halaji ko o viyata do o viya da hadisi kaza bi ni ha hadisi man war kullu min kuje ko adido bana min wadi muradu do laysa alayya sawbun gaira ha to on yaltitai o bi bawo ko Abu Hurairah burni o bi Abu Hurairah jodi bandu mere to banni be wadi mu be vi da baban mai war kullu min bandu mere man shine a kowace gaba duk tambayar da aka gabatar ma Mala Abdul-Jabbar baya tsayawa akan tambayoyin da aka gabatar masa baya tsayawa ya bada amsoshi akan tambayoyin da aka gabatar masa wawai o holli wallahi ha mi boy be gondi o yurmiyam on haton Drake o yurmiyam wai mi wari ha mi joda mi lara be aniya mi lara noy noy o watta wallahi sai hunde mai yurmiyam hunde on de a andi der jamaaje modibbo mawdo on hande be wati mo ha chaka be sigimo seto ayino o voyata be gondi o wosta o wada ni o wosta o wada ni de daga nan o do jodi tan diyam be juuden
nyamo do o wawa o hosa o yara be judo nano o hosa da diyam do yara hakke o sakli hakke o sakli o hosi halaji fere ko wala der hadisi o vi banni to de be wari be holli mo da gonga wala o sakli defte defte temerre jo wari be man defte ungun gotel gotel banni temerre joy gotel banni temerre joy o hosi wari be man babal muqabala amma wala ko holli ko defte gotel o mabbitai gan hujja on tan avi hunde do kaza kaza on war holli min ha defte wala wala hunde mai yurmi yurmi to amma ber dugo Allah subhanahu wa ta'ala ko seni yam o wurti o bi kala ko o vi man pat halaman o tubi jamaje yafamo o loram banane mako do hokka himbe munyal himbe julbe game da ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam cewa lallai na janye su na kuma janye su tare da roƙon ubangiji ya sanya haka ya zama silar rahama da gafara da jin kai gare ni da dukkan al'ummar annabi masoyan sa baki da ya kuma karawa wannan shugaba namu sallallahu alaihi wasallam daukakar daraja da to minonane fu bani min yidi wallahi min wala problem be ya du addu jabbar ko gotel ko gotel mema sahabbin annabi jo to nima a meman modi de min on minon alhamdulillahi amma a mema sahabbin annabi jo a mema annabi sallallahu alaihi wasallam a dinga nyamugo jabe Allah ne da ku ndi mai velai ta goddo jode tan kanko haaje mako tan o tefa aybe goddo tan o sankita mo ha duniya do nana do on do nafata wallahi do nafata to da dun jotta o vi o tubi min yettimo addu jabbar muna gode maka Allah saka da alkhairi kai daidai bo min do yettima ko a wadi do fottini mi sai bo himbe wahabe je biyata waina kambe be yafai sai be nanga mo sai be bara mo on yafai to wallahi wallahi nane fu min tokki bawo mon on gam o laki annabijo ta o lara bana min hauri be mon min wari min hawdi muqabala be mako on biya jetta bo wai on hauran on biya wai be wa a wai on yafai mo sai ni be bara mo be bara mo be bara moy hala do hala mai fuddai masam to ni be baran addu jabbar ko o wadi do onon fu sai be bara mon gam onon fu on bi a o goddo fere wari ha annabi sallallahu alaihi wasallam emi annabi jo toy saro on annabi jo bi saro ma dun den hite goddo mai dilli annabi jo yoni mo bi mo anna abi wa abaka finnari on bi saro annabi jo dun den hite onon bo dum on haje mon hado dum on kita mon hado Albani modon bo bi haza sahihun do gonga on to ayi onon fu sai be baramon to hundina na banni be wadata gan kanko aniya mako o wari on o vi da hadisi do dun yamane da ko annabijo sai be itta to de be holli mo nana banni o jabi o tubi haza wassalam wallahi haza wassalam kanko be Allah subhanahu wa ta'ala min mi wadan mo du'a ma Allah yafina mo aibe mako do tan mi turanta mo Allah Allah subhanahu wa ta'ala deni ha o hepti gonga sem taimo ha cheka umma tore o wurti o bi o tubi wallahi haza wa sallam hala man timmi nane fu mino nana ha barde min be mako barde min be ko o waddi do o mofta himbe o do wada kujeji banni do kanjum on amma sai kenya hunde sem tende tawimo to amma alhamdulillah jamaje de o tubi mino fu min wurti min do be mako mi yettimo o habdi mi warti bo nder yaadu mako kanko bo o hota o jangina himbe hadisi be alquran bana modi be min dilli do man modi be ahli sunna dilli do man o warata jotta o jangina himbe mi yetti alhamdulillah insha Allah bo a modi raddu min do wara yawa nane fu do on sakliyam on naniyam baledidi minasti hausa en do min don mema mogal to amande o wurti o tubi jotta kam alhamdulillah wallahi minani dande am fewi min deiti min yetti Allah kala mo yidi annabi jo fu o yetta Allah subhanahu wa ta'ala kala mo min wadi abe bo useni o wada mo nyal nani fu duniya kan dum banni mema mi meme on no gonga woni bo se on dinga mabutu gon gite on lara gonga modi be bo musamman wahabiya
الحرام ما حرم الله ورسوله والله وما على الله في كتابه فهو حلال وما حرم فهو حرام وما سكت عنه فهو عفو وما كان ربك نسيا ديغو الله سبحانه وتعالى كوموي سي هفت دمي فيت اوار افيا دو كازا دو كازا تو ولا حدث ولا حديثي هذا حلال وهذا حرام الذي حدمون دون تن حالا من يتيمون انتامي شوكو جوتا ان هبا مي مونيا داغا جوتا ان شاء الله سيتو مي واري inshallah jango inshallah mi yettimo inda akai ta gabatar ma mallam Abdul-Jabbar abin da ya bayyana shine a kowace gaba duk tambayar da aka gabatar ma mallam Abdul-Jabbar baya tsayawa akan tambayoyin da aka gabatar masa baya tsayawa ya bada amsoshi akan tambayoyin da aka gabatar masa saboda da farko yana cewa babu isasshen lokaci na biyu yana cewa a tsaya akan wato maudu'i guda ɗaya a yi magana amma shine in ya tashi baya tsayawa akan maudu'i guda ɗayan sai ya yi ta yawo ya haɗo mas'aloli daban-daban maimakon ya yi addressing ɗin ainihin tambayoyin da akai masa kuma hamin nan na zikiri Modibo Abdul-Jabbar sai da tawon jari da zabe la sayfa illa tul fatari wala fatan illa ali wa kamaka muhtumul wali tammahu fi qadri ali la sayfa illa tul fatari wala fatan illa ali wa kamaka muhtumul wali tammahu fi qadri ali la sayfa illa كان أولهم علي لا سيف إلا ذو الفقار ولا فتن إلا علي ومن الذي في يوم مهجد جذب الأدم علي لا سيف إلا ذو الفقار ولا فتن إلا علي يا ربك السحري لا إله إلا الله لا لا إله إلا الله لا إله إلا الله وأقضى على ذكر جاء في موك من ذكري لا إله إلا الله لا إله إلا الله ويا أنصر الأذكار أمة جميعها شتى السري لا إله إلا الله لا إله إلا الله إليك لساني ثم قلبي وقالبي لا إله إلا الله لا إله إلا الله ولا تدعي مني سوى الله في عمري